Assalamu alaikum wa rahmatullah Umar min calmanima min bismimama kadi min beltima garal ma men calmina WINNDERE-TV ardorɓe ɓe WINNDERE-TV fof ko saabi ko cusgol pellital wondo ko fulɓe iɗan ko gayna ko ɓe piɓino minen ɓe ɓe jiiɗa ɗo fof komin wondatnoɓe nder lagde dagi Allah hina amen ɓokki lagde nde gandanɗa ne aynaɓe Ngayam aynaɓe Ndoukouro aynaɓe Dugara yen subaka Allah mboɓe fini fof kamɓe jiidi lagde nde ɓe ñallatno de min goni hen ha kay min mawni min amen batti aynoy min janggoyi mecciyaji ɓe mbaɗoyi goɗɗum jamanu yeehi ha kay 2007 min pottiti ɗo goto fof ina wayi nomo anda oya waɗi hen nder amen wiyeteɓe Ahmadou Gueye Hammad Ka fottitɓe ɓe mbi pourquoi enen mbaɗen fedde nde gandanɗa ne hende en rendina heɗen pottita nde ɓe hen noddi réunion premier réunion o ko wuuro Ibrahima Ka min pottiti nde min ɗon pottiti min joɗni on miijo min jaɓaniɓe kadi on miijo 2007 ha hande fedde nde ndeni yaaha hende wuuri hende yaaha nde tomiɗo waɗa programme yaji min mbaddi élage Baba Mal jeefumaji ɗiɗi kitale ɗiɗe hitande foof Baba Mal min gaddi ɗum ɗo nder Ndoukouro min mbaddi Abou Djouba min mbaddi e Fatlawɓe ɗo nder Ndoukouro ɗum fof ko yinnode a yerel jabbabu nalanke amen biteɗo yerel Ka ɗum fof yinnode yo dongre amen wuur wondo fandare amen ne ko si min goni e nder dongre mi en goni ɓiɓɓe worɓe fotɓe ni mi en poti waw naf dongre nde ndiga walla kala ko dongre nde hende sohla a ɓiɗɗo gorko taw hen ɗum wawi daña amen min mbawi ɗum dañir ko min ndendina doole amen min gonda min gona neɗɗo goto kala ko dongre nde sohli min gimmo heɗum min daro heɗum kala ko dongre nde añi min gimmo min calo ɗum si min jii ko nafata nder dongre ko addete nder dongre ɗum nafa dongre ko hen min goni pour ɗum wawa won jamanu o mo gonɗen hande gondigal na ni ko kayitaji mina lawol mi en mbaɗa démarche pour no min dañiri kayitaji dongre dendal ngal min gañi ɗum ha kay fedde nde ko pellital min guinnari ndi ko min jiiɗi mo kala mo gandanɗa ne boni e nder pellital mbasa nan pellital rek kasba pellital ko ɗum goɗɗum mais pellital ko ɓernde ma ɗum wonata pellital gona hen dagui ko ɗum fewnude a yidde min gona exemple miñiɓe amen wonɓe le siɓe gari ɓe taw mi en puɗɗino ko feewi ɓe ndewa ngol bolol ɓe eto fewnu dongre nde pour nde wawa yahru yeeso eyyi assalamu aleykum Umar Doro Kome mi salminima mi juurimama ene wayno no président wi ni i fedde nde guilonde soko ha joni ɗeɓi ɓoyde seeɗa kono hay gueloɗen ha joni miɗin tan fedde nde min jeyani hen hay probléme goto si wona tan miɗin gondiri saabi Allah miɗin moñodiri miɗin hen kadi mbaɗa social eyyi min mbaɗa social fedde he kala mo ganduɗa ne dañi probléme min guittanma hen famɓe komin jogui komin ballitma e ɗum dal ganduɗa ko ɗum kam ko ganduɗa ko miɗin ɓe min ɓe ɗum woni ganduɗa hen ɓesdi hay fedde nde wuur eyyi minen noon fedde nde sosaka 2007 comme no président wiɗi ni e ɗum yalti ko miijoji yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tata o haali sohlani meɗa rutto inde mabɓe e ko ɓen deɓe ɗum miijoji ɗi ɓe noddi réunion ɓe ndendini amen min ɓe tigani amen li miijoji ɗi gueece amen e min jante e ko ɓe miiji ko min tawi ɗum koko moƴƴi saabu hande ene wayno hande minen tout min gonɗon miɗin goni sukaɓe miɗin mbaɗa fijirloji miɗin mbaɗa gone gaynaka gone goɗɗum ha Allah waɗi min goni mawɓe min mbaɗi galleji joni noon oɗo meji yalti min kawri fo hen min goni hen hande kam alhamdulillah bin alamin hande ɓe fottiɓe hande foof goto fof keele ko hellifaɓe hen goto fof wonɗo dillata e won dillata te ɗum noon komi yettere Allah e haalami hen tan ko fedde nde kala mo ganduɗa dal aɗa jeeya pellita feɓe tami e fedde he ko fedde nde ɓuuro yaaru yeeso hono caɗele gonɗe fa nokkuji he hono fulɓe ɓe heɓe dañi caɗele wa ene banggal no aynirte walla e koɗorle fof miɗin joguiɗen caɗele e ɗum noon somin dañi hono moon he ɗum en mbawi yettino ganduɗa ko to e min mbawa ɗum toon yettin min jettata Allah min jettu ɓen eyyi saabu jojo min daña caɗele hoɗo min gaynata hoɗo aynate walla hoɗo hoɗate majjak Sénégal no yaari ni joni heewi probléme aji e ɗum ɗon foof mbiɗin hen jaaha mbiɗin hen kaala miɗin kadi ñaago kadi yimɓe ganduɗa ɓe goni yimɓe mawɓe wayno hono sernaɓe men
kono personnalité men ɓe ganduɗa ɓe gone autorité ɓe gone nder leydi he min dekki jooɗi min ballekino on ɗon affaire ko heddi ko min mbiya tan ɗo fedde fulɓe woni fof min tottide junngo si nde ari nde waddi amen coalition nde yiɗi wondu amen eko ɓamtata pular nde yiɗi wondu amen eko ɓamtata pular min pari min tottide junngo min dekki junngo fulɓe ɓe fof min dekki junngo pelle fulɓe ɓe fof pour no pular ɓamtorto fof hakay eko pular ngu sohli fof min pari kala ɗo fulɓe noddi amen min yeeso mum